julde dabbaji jooɗa 2023 ha nder berniwol ngawdere derɗiraɓe on ɗo ndaara dabbaji on ɗo ndaara na'i yottuɗi haaje wari hano nagge nge a laari fu ɓura bandum e bona na'i tan dabbaji none fere fere furmaji ɗiɗo hawri ha nokkure nde derɗiraɓe kam min ɗo ndaara dabbaji kayno nder lumo na'i en ɗo nder lumo na'i jooɗa 2023 on ɗo giya hande wato na'i tilimɗi ɗiɗo na'iji hande wato gaddaɗi ha julde dabbaji wala mo yalɗiray ha nokkure nde derɗiraɓe dabbaji ɓura ɓurta derɗiraɓe on fu mon ɗo giya voɗugo dabbaji gurniraɗi be anniya ɗi fuumaji kadi ɓe gaddiri ha ɗo ha julde dabbaji hitande 2023 ha nder ɓernde on cami on ɗo ndara nonde dabbaji fere fere ɗo bo fucci lara fucci ari ngeloba fo wari ɗon ɗo mari ngeloba ha wori an ka accay kuje fada kayak teknik mai luôn teknik an lagi berkore kalce fere Portugal puanal lagi Bali non fere fumaji di lagi derɗiraɓe Bali none fere kadi on ndaari kafu Bali on none fere fumaji ɗi waddama ha julde dabbaji jooɗa hitande ujunere ɗo nder julde dabbaji 2023 ndaara jawɗibaji télé tammi on ndaari derɗiraɓe o wona ɓireteɗi on laari mbuuji kosamji ɓireteɗi on ndaari ko dada ɓikkoyji ɓe ɓikkoye maji kanji ɓe ɓirata ɓe petoy ndaari lakkete awa ɓireteɗi on ɗo kam